golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gonde ten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gonde ten sayo men Fulbe TV wari kam ɓamta wolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men Fulbe TV wari to men golle Fulbe TV teddino yitina tawa men golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gonde ten Fulbe TV ɗon holla bine gaɓɓe ha joni Fulbe TV mi andina wondema ko ɗo arenomi boni ɗo jurade duuɓi capanɗe jeego gila Gambia heeɓi inde e hoore mumen nden noon ha joni oɗo gabbo minen ɗo jeeyen ko kepten ɗo ko inchallah hande kay woni ko dula mbeɗi ɗo waɗama organise yimɓeɓe ɗe gari no feewi ɗo tampere ala hen fof no yaati no foti ni nden no on jarama gabbo minen rek musidɓe e programme ɗon humpitagol meɗen ɗo ka bankadi squaya honorable Sew Mbalo ko ɗum wiɗano ene ñalande teddude amin hande ñalande ko ñalande mawde Gambia heɓi independent on the 18th of February 1965 hande woni 18th of February 2025 Gambia waɗi clock 60 years ɗum ko yettere Allah a bete amin Sir Dawda Jawara ko kanko wonno the president of the First Republic o addani yimɓe o hokki yimɓe démocratie o hokki yimɓe peace o naɓi leydi ndi ha Allah waɗi kanko kadi o yayi ɗon immi ɗon amin Yaya Jammeh kadi woni president from 1994 ha 2016 on kadi kala ko waɗi enen fof en yii kanko kadi o golli beri ko o gollata ko His Excellency President Adama Barrow ɓangi leydi ndi from 2016 ha hande 2025 enen fof en yii hande démocratie ko woni Gambia alamo humpa hoɗum development ko woni Gambia freedom of the press section 25 of the constitution President Adama Barrow waɗi ɗum on live nobody is free nobody is scared pour lebgol to the press hay goto hulani pour leɓangol press hay goto hulani freedom of speech na yaha yimɓe na jaaga paala développement ari en keeɓi salaji enen keeɓi laabi moƴƴi l'hôpital ji na darne min komi ñaagui Gambianɓe ɓe fof no ɓe gonnene goto baba goto ɓe ganda wondema président ɓe garat ɓe jaaha kono leydi ndi ko ɗo heddoto sabu ko ɗum hollidi ɗo ɓe président ɓe ɗiɗo jawtuɓe hande ko tato mo gonɗen hoɗum wajotoɗa sukaɓe mba ko kamɓe ɓuuri kelluɗe e téléma golle saabu sa yi hande président Donald Trump no inna woɓɓe yo hotuka mum wasi tawi ala ka jeeyaɗa hoɗum wajotoɗa sukaɓe téléma wakkilagol mino ñaako ɓiɓɓe Gambia sukaɓe Gambia ɓe anda wondema Gambia ko leydi mabɓe ko ɗo ɓe wooda ko kamɓe foti ɓortade ɓe liggo ɓe naɓa leydi ndin ɗo foti yaaru so yi américain a wiya yimɓe ɓe no yaltu ko américain ɓe liggi ɓe moƴƴini ɗin train ji ko américain ɓe liggi ɓe moƴƴini ɗin airport ji Angleterre kadi ko noon Suisse ko noon France ko noon enen Gambia naɓe kadi ko responsibility meɗen liggoɗen naɓen Gambia yeeso a yiyay on suma leyɗe heddiɗe ɗen foof ɓe ñemmina en ɓe wiya Gambia naɓe ko wakkiliɓe ko waɓɓe unite ko nene goto baba goto hoto en laaru leñol hoto en laaru tay balasin Gambia weeda yuwa e Fula ko a Mandinka ko a Jolfo ko a Jola ko a Serer ko a Gambian no tribe is better than the other here we are all equal we are all Gambian we have to respect that se mbaɗi ɗum respect Gambia yahat yeeso min ko ɗum mi jogi thank you very much musidɗo no wiyeteda Alaji Moustapha Diallo Moustapha Dji Diallo ono woni ka télé manjulan kako si leydi ɓurta julaɓe garay si walike ɓe ɗanotako no ɓutti noon wonata noon e duuɓi capanɗe jeegoɗe Gambia hetti hoore mum hana Gambia no weeli yo Allah ɓeydu welnude Gambia no weeli no woni leydi ɓuuɓude Allah ɓeydu ɓuttu on ɓeɗa hijabu on ɓeɗa teddugal ngal mbeɗa welti moƴƴa ɗiɗo duuɓi ila untuma hande yimɓe boni wi alhamdoulillahi bil alamina ɗo haray ko leydi ko ɗo Dubai Afrique ɗo wiyata ɗo Dubai Afrique won Dubai Afrique ko ɗum hara no weeli no ɓuuɓi no yombi no foti haray ɗe weltanillamɓe adinoɓe fewniɓe hande fof no weltana e population fof no weltana hara en toki ɓe jokku en ɗen woni hunde wottere ɗoɗo o yi hande ala pullo ala ceɗɗo ala joola ala manjako ala serero en fof ko republic of the Gambia watta ɗon CEDEAO hande koye woni hunde wote kono hande kala heɗɗo Gambia no weeli a hewten yara ndiyan no weeli
hendu no ɓuuɓi tourisme no foti laayi no moƴƴi laawol kadi laɓama machallah lan noon kadi men o golli golle laɓaɗe adama baro o golli golle laɓaɗe sabu golla ila ko amme yiiɗo tele mo njulaɓe sumano ardede ko ɗum wiɗon ɗon fi wallita ko juuɓe ɓe piriji ɗi no weeɓira piriji ɗin no jokka priji bamji ɗin ɗo kon polen gon ko correction sabu a commande to ha para acca dola ko 60 hewtata woni 70 koma base oɗa ka dola ɗon kadi si yeeya ko ɗum woni polen gon kono sina ɗum prix no yombi so ndaari par rapport e leɗɗe heddiɗe tawa Gambia ɓuuri yombude price ɓuuri heddiɗe ɗen non non ɗo ɓuuri yombude leɗɗen fof sabu ɗo no ɓuuri yombude leɗɗen fof so a yehi Sénégal tawa biɗe to wiyete ko no ɓuuri ɗum ɗon Guiye Konakry fof men woni e leɗɗen fof to Gambia ko bes e résidence e ɗuma ko yombi e ko foti e ko ɓuuri fof yo Allah ɓeydu moƴƴinde noon inchallah ɓe wakkilo walla lam ko ɓeyda wakkila wallito e yimɓe ɓe moƴƴe fof e wallodire ha moƴƴa Cheikh inchallah ala tawno hen kadi duuɗi ara e jam ko ɓen wani hajja seeɗa to diallo a barka nen o weltike nen jarama weltike jarama ɓe haali kom ala feƴƴude ɗon eyyi jarama en barkidora ɗon weltare eyyi musidɓe ha joni ko Fulbe TV ganduɗo darde ɗo e moni ɗo e neɗɗo mbiteɗo Gambia Bamal gandaɗo e musique mawɗo a salminama mi salmitimama musidɗo inde nde noon inde nde ko Gambian Baba Mal noddirtemi ɗo e nder leydi he ande kadi a tawama e juulagol hikka Gambia heeɓi duuɓi 50 gila heeɓi hoorema hoɗum mboɗa heɓande yimɓeɓe ko tawɗen hande ko eyyi ko yettere Allah tan ko ndeɗo ñalande ko ñalande teddude e ɓiɓɓe leydi e kala nonema ɓiɗɗo leydi leñol ko mbawɗa wonde foof nonema ka e Gambianajo ko ɗo jibineɗa ko ɗo mawnuɗa hande ndeɗo ñalande na fonno wonde beelam maɗa sabune e gila duuɓi ɓoyɗi ɗi gandanta nde ɓale ɓe kepti enen Gambianaɓe nde keptuɗen koye meɗen e junggo tubakoɓe ɓoggol ɗum ɗo maccu nguyande taƴi ko ɗum woni duuɓi 60 hande gonɗen ɗo hande e nduɗo lewru nden noon ko weltare ne bandirawo eyyi ok jonne garten e maɗa nani tan Gambia Baba Mal ko wiyama Gambia Baba Mal ko tuma Gambia Baba Mal fuɗɗi wadde musique e ko hoɗum yaltinde e musique he Gambian Baba Mal nde fuɗɗi wadde musique ko ɗum woni hede 2011 puɗɗimi wadde musique puɗɗumi feñde 2011 neno gila dandema hande a waɗi album ji walla yaltini album ji gila single walla ko full album mi yaltini full album kono guili nden mi heɓani wadde launching pour album o ko hitande wotere mbannomi launching mbaɗoymi launching o ko saare amen ɗum woni Brikama Ba kono guili iwno ɗon nene kadi second ɗum ɗo launching o mi hesani wadde ɗum tawo kono mbiɗo he prépare pour wadde launching e hitande aroyore ndeɗo ok ndenno jaram ɓawi time ala joni mi yiiɗi wawi ko Fulbe TV gonɗen e heɗade walla lebde ɗo mi yiiɗi no mbaɗa men appakela seere ɓaari Baba Mal kay kala wiyaɗo Gambian Baba Mal dande nde kay moom fof ko andade nde Gambia ɗo nde mi yiiɗi mbaɗa men appakela goto ndeɗo ko ñalande weltetende nden noon minen Gambian Baba Mal na weltiyande mi tawama kori mi tawama ndeɗo ñalande hey kala biɗo Gambia koyna foti weltade he ndeɗo ñalande kori mi sikkano mbeɗe tawe he ndeɗo ñalande duuɓi 60 e Gambia heɗen nguuri he jam heɗen koɗi he jam heɗen koddi he jam hay leñol gotol koyne nimsani ko wurnuno ɗum he Gambia ɗo nden noon Fulbe TV mi salmini kala nonema jeeɓowo Fulbe TV noon na arani ko pulagu
ko wurtinde pulaagu mbimami fof ina tawa e Fulbe TV nden noon e bandiraɓe ko min Gambian Baba Mal yeɓata Fulbe TV nden noon bandiraɓe jeeɓe Fulbe TV yaltinanta on ko welata on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu on jaar musidɓe ha joni on dara Fulbe TV o jiiɗo e groupe tawi ɗo ɓeɗo ko Gambia Sénégal national development. Ok, o groupe ɗo ko woni Gambia Sénégal national development ɓe immoni ɗo ha Sénégal ala ɗo mottere e jewtede musidɓe kay noon ɓayda ko haala olofukaɓe nani ko nden kala koɓe kaali ɗo mami haalano inchallah sengmi turɗi Mahfoud Dicko man may chairman ji constitution du développement de Gambia ak Sénégal 2021 lañ ko registré diggante juróomi ponk mooy jàmm bi business bi transport santé sécurité loolu moo tax ñu teew fi tey xamal ni liggéey nañ ko ba pare amatul benn problème lépp xam nañ liggéey bu amee. waaw nga ne kañ ngeen ko stabilise ban depuis 2021 ñu ngi ko doxal du ànd ak yar ak teggin da muy rajo da muy télé da muy journal ba tey alhamdulilah gañ nañ yëpp Sénégal xam nañ ko. waaw seen kafu mais lan lay gën a yëngatoo si mbir bi soo gaayee Gambia Sénégal développement ban développement ngeen nekk di am fu mu nekk nii wala ban ngeen nekk yëngatu ngeen am. mooy jàmm bi business bi transport bi santé bi sécurité bi loolu lañ registré ci constitution di Gambie ak Sénégal loolu lañ doxal sañ nañ yëpp ànd nañ ak yëpp liggéey nañ yëpp kun na xam nañ. ku leen bëgg a jokkoo ak naka laay def bi nga jokkoo leen wala lan liggéey ngeen nekk di def bi nga xam ne nit ñi ràññee leen si liggéey bi. waaw xam nañ ko bu baax parce que kii mooy président Jokadu du Kunteya am nañ Basse am nañ Farafenni am nañ Latrikunda am nañ Daaru Busumbala am nañ Jandem Burem lépp ko xam ne am nañ Casamance parce que drapeau bi nga gis waa Casamance sañ nañ accord ak ñoom yëpp pour jàmm ak Gambie ak Sénégal ba Kaolack yëpp sañ nañ ko lépp loo xam ne frontière Gambie ak Sénégal assuré naa ko loolu moom ak l'ambassadeur de Sénégal lépp assuré na ko démb maa ngi mitir ak ñoom. ok ñu wax si mbir mi xam ne fu mu nekk nii ñu ngeen nekk di màggal Gambia bu mu amee indépendance so lan laa gis si indépendance naka màggal bi tey. loolu mooy suñu teewaay fii juróom benn fukki at lu Gambia amee loolu ñëw màggal ko ci tur Gambia ak Sénégal di national development ci support di agenda du président Adama Barrow ci agenda Diomaye Faye loolu mooy suñu teewaay fii ci national development di Gambie ak Sénégal ñun dañu arbisi ñaari réew yi lépp lu xam ni doxal jàmm wala business wala autre ku ñu laaj rek mën nañ ci dara am nañ groupe national foo wax foo toog seen nekk dinañ la ci groupe bi loo xam nga xam ko loo xam nga yokk ko jëru sax nga jóg loolu am nañ ko maa ngi lay ziare am encore ma jox la président nga wax ak moom. ok baax na léegi si kaaral bi léegi loo kaaral parce que time amut Fulbe TV moo la interview ni lan nga waxal ñu nga xam ne ñu ngi nekk di seetaani Fulbe TV ak pour bés bi tey. waaw ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax ci seen teewaay fii kun na nga bay si ëtte nga ñëw pour Gambie pour Sénégal pour all di pratiquer all di Gambie ak Sénégal frontière moo ko ëmb kon loolu mooy suñu teewaay fii dalal leen all di Gambie ak Sénégal ci ndadal président Soxna Kane moo ñëw pour dalal jigéen ñi fii am nañ human empowerment all di Gambie ak Sénégal ñun ñoo ko registré ñoo ko amee président Soxna Kane mu ngi toog maa la ko jox nga wax ak moom ci wàllu jigéen ñi lan lañ mën a def ci réew bi. kon sëñ bi nga gàttal wax bi de because dëgg la kay asalaamaaleykum TV nuyu nañ leen siyaare nañ leen bu baax a baax ñun ñu ngi dox si diggante Gambie Sénégal pour maanaam Gambie Sénégal ratax na pour maanaam ñu gën a développement moo tax ñu def diggante Gambie Sénégal ñu nekk benn ne Diomaye Faye ak Adama Barrow benn lañ kon ñun ñi nga xam ne ñoo ci ne di ci doxal dañ ko war a def mu nekk benn moom lañ bëgg te moom lañ sos te moom la ñuy nekkee kon nag ñu ngi wax ne li nga xam ne ñu ngi màggal suñu président bi ñu ngi kontaan di bég di wax ne nuyu nañ ci Diomaye Faye di ñuy waa Sénégal yëpp rek ñu ngi dem ba fii ba Casamance lépp ñu ngi ci biir groupe bi ñu ngi ànd ak ñoom pour defar di boole Gambie ak Sénégal pour mu jëm kanam loolu rek waaye kontaan nañ ci bés bu baax a baax a baax ñu ngi màggal it suñu président bu baax a baax a baax ñu ngi koy màggal ci bésam bi di ko ñaanal na ko jig ak jàmm dana jëm kanam baax na jërë ngeen jëf. jërëjëf ha joni Fulbe TV mi andina wondema ko Fulbe TV woni ɗon darde ha joni minen ligga payega en kewiɗo musidɓe meɗen o kala ɗi harde ɗumen noon mawɗo hono mbiteɗa komin woni Alhaji Coumbo Dramé sanun Basse sanun URR Alhaji Dembo Dramé hande kay ko weltare rek
hande ko ñalande mawɗo woni hande yimɓe ɓe wono welti antigi sa yi ga hande anti ka anda yimɓe fof no welti hande o ko jamu taw woni ga hande mi andi sa minen ko sanundi mi woni sanu ay mi sara mamadou aya sara talo aya dingiri o programme o hande o programme no moƴƴi no yaari fewde no yaari normal no moƴƴi par ce que hande sa yi yimɓe fof no welti gani sa yi so militaire ji ɗi police ji ɗi paraji ɗi fof no moƴƴi leydi Gambie fof no welti ga hande o garan o fof ko leydi basse woni ga hande enen fof ko leydi basse Kumija Sabi Sanundi Camoy Damfakunda fof no ga hande Dingri fof no ga hande ha Demba ayo debbo ko Demba Kunda o jogi kono men hande ko an indema Ablaye Malo andi tartalo alhamdulillah ko musidal fof ko musidal goto rek menen basse naɓe hande en welti ga hande par ce que gila men ari ɓe jabbi men no weltare mi ni tawi ga fof hande salari gata hande fof no welti ga hande ko ñalande mawɗo woni hande e ñagoto Allah kadi yo Allah tawne ko wuuri kadi inchallahu yo nde to mo alay demo drame sanundi gondanɗa bake pour kana maɓe jambi alhamdulillah bimo lumbalati momoni e jambo jeeyi walno kaɓe kontan ko walɓe jambi mbe siri ñaɓetel nim président mi ñooje kan ka fo ɓeɓe siri ɓeɓe condamnirin alhamdoulillahi rabbil alamina ñimo lumbaldi ga duwalle jaabita mi yana ko sañi taworo juraro wolɓe keri mbi président saba niyaji ɓe memɓe melnataloɓe keri ñambi ka bo jawarla galba jafumba yaya jamme adama baro e belnataloɓe jambi alhamdoulillah bimo lumbaldi moɓeɓe condamnir moɓeɓe sewari ne sojarol je militaire ol paralu a bela pareɓe ɓetare ɓeɓe ñiñari moɓeɓe condamne moɓeɓe kayro kono la mbe duwala fo alamen simmaɓe jarta fanana ga maɓe do kotenala fo ga maɓe kayro kono koteke ñiga kay a manque fula ɓe wati to jaga wero iti woti ndiyaji fulol ɓe condamnir ɓi ɓake e fulol ɓe ye la cosanol du awa ɓe pare ɓeɓe ɓen ni alhamdulillah moɓeɓe sewari moɓeɓe condamnir momanni ni kuya kuto ɓeɓe condamnir fan ja omo kubalti bi alhamdulillah rabbil alamina so mbe duwala koteke don a ñon jama fo alamen si mo maɓe ala ka tenko nin kayro sabati ni banko kan alhamdulillah rabbil alamina nim fala jamba fala ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alaykum drame sanundi inshallah gondanda bake eyyi ha joni ko musidɓe an fulɓe mi andina on koko bayeɗo men bonɗo fi juragol ñalande hannde nde ha joni en jiiɗo musidɗo menen debbo immoɗo ha sanu dasilame haalalen kalɗen e mun gadden kankadi ko ɗo wi ɗum mbaɗi muso e nimbaɗo era keta ñaari ito ɗum nte Satan Touré ɓuɗa min dow sandu dasilame ok fana natare ma ɓe ñin juralo ɓiye mune jeyi wi lungola bi lungo fof kondanode mbafo alhamdulillahi rabbil alamin fonni sewo men ɓe sirin jan mo bela parole ɓe ñiñaari ɓe service manol ɓe kontonna mbenna président mba kontonna alhaji adama baro ana ala force family ɓe ndele ken mbi fo sewode kumaten mbulu jam mbeɗa wala fala simmaɓe jaar biñol lunna kamɓe kendo maɓe ala jam moma man tora kusor jam birnala ɗo mon moda sa fo contano men ɓe dala jam mbeɗa wala fala simmaɓe jaar biñol atra meli fana mbe ɗo koral malla ɗo koltana ñaata kila horo mota nanim fa horo mota nasuute horo say kay comme mi yalon ko yala sanu be mol wetinanola jang so ite fana ɓe mune ide ni sada ɓe mune yamolla mol mi yalon koye mannaja ɓe mune fola ko ha foko ha ñine keta jal ne wi min tetatam ɓe bankola contano yitala mol la doron momoɓe dawɗandi sakkata yettare man sannoma wala fi seyata mba yitala mol la ka foko bintele contano min soto jam ken dandula hatala nadiyamo fanta jam fanola jam hakkilan contant tan men min daram fana ɓen dantela namoli sa ɓe mune yamala balli musol la because yaje ko président ngamira e musol sembentuya sa ɓe mune la fala ko ɓete yarim banko kan président toña musol kay ndel ñanta cikala nga bampo nga dar fanola ay musol sembentuya ba kele ma faman si kewli de bar président si woni sayentema alhamdulillah musol le contano so janga kata ko sota kon ndel kembe du wala fala sala place wala fa baraka ba nene onon kadi on jarama mi ari min tawi on ɗo ñalande ara juragol honno yiiɗo ñalande hannde ko honno weltoɗo e ñalande hannde assalamu aleykum ko misra ba mariama men iwi ñalande talata hannde o min gari e mitin baro min iwi ha misra ba mariama joni ko kantorata min gari joni
ko woni probléme amen mi weltike yimɓe ɓe weltike ko ɗum woni haala an miɗo salmina jama on fof miɗo salmina Adama Barrow e rewɓe mum eyyi ko min ko kantora ƴiwmi armi ɗo ko district Fulbe MPP meɗen salminde président o moƴƴa meɗen salminde mawɓe leydi ɓe fof meɗen lando soko jaam tan woni ga onon mbiteɗa min ko Manda wiyetemi gimmoɗa hoto kantora ñamanari welo welo ko men tawi ɗo ko mawninde nde ñalade hande e talata o min heeɓi hen weltare no feewi par ce que min heeɓi weltare lamɗo o no feewi wona sama kala ɗum noon yo Allah ɓeydan en jaam o yaara yeeso e tenkere nde e leydi ndi saabu ranta Barrow ko neɗɗo julɗo ko neɗɗo yurmotoɗo ko neɗɗo yiɗɗo l'islam minen noon kala yiɗɗo l'islam meɗen yiɗi ɗum ha men maya meɗen yiɗi koye MPP men mayata par ce que lamɓe ɓe kay alhamdulillah yettore wodani jomum yeesoɓe kadi ko yeesoɓe moƴƴuɓe ko yeesoɓe diiniyankoɓe ko anduɓe en ɗam wadde men ari o programme hande men heeɓi hen weltare no feewi yiide ɗo o jama fof min heeɓi e ɗum weltare yallah ok I now have the singular honor and privilege to announce the arrival of the President of the Republic of Senegal, His Excellency Bassirou Diomaye Diakhar Faye. You are welcome, Your Excellency. Shall we all rise to welcome the President of the Republic of Senegal? You may resume your seats. Excellencies, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. In the meantime, we call on the bandmaster to entertain us with an introductory bit. Bandmaster.
ay ha joni fof en programme ɗo e tawi ɗo goɗɗo man nanɗa o ko heedamin iwri ɓe gandanta kamɓe kadi tawi tawede jum leeso noon nden ala ko mbattere daɗen emuno ko ɗon a salminama salminama Mr Mbalo wonanimi e weltare e arde inde nde koto oto jeeɗa to garɗa kadi no mbiteɗa first of all ko miɗo wiye Moussa Seydi miɗo immori URR e leydi conséquence tumanna e miɗo immori e inde URR fof arde tawede juuragol nde ñalande mawde nde ɓiɗɗo Gambia fof kala wonɗo e horni leydi no foti weltorade ɗum e wonande Gambia naɓe fof heɓude duuɓi 60 ko hikka ɗum timmani yimɓe e ko ɗum ni lawol amen argol ɗo e Banjul argol juuragol ñalande e inde Gambia naɓe oto e journaliste mandoɗa e momi jikkodiri kotirawo amin e Ablaye Mbalo ɗo e Kombo e meɗen ari juuragol nde ñalande mawde hande e nde Gambia hetti hoore muɗum ko hande hawri duuɓi 60 e meɗen immori e inde e URR FOP e min noon ko temi ko Moussa Seydi miɗo jeeya ɗo e Tumanna e wonani ɓiɗɗo Gambia fof weltare e tawede nde ɗo ñalande kala ɓiɗɗo Gambia ko wawi wonde e aduna on e ɗe ñaago Allah ya en juuro ɗum ɗo ko ɗuuɗi haray wonani weltare e président meɗen His Excellency président Adama Barrow tawde hande ko kanko woni lead e ndiɗo leydi kanko woni yeeso meɗen e tawrorede nde ɗo ñalande nde Allah holli yimɓe ɓe ñaagui Allah ɓe tawaka en kadi kaɓe heedani en toon yeeya ɓuranɓe kaɓe woni ga enen kadi wonɓe ga ɓen yo Allah okkore gurdal moƴƴal ɓurtu ko wonani Gambia ko eɗe ñaagui Allah subahanahu wa taala ɓeydan ɓurton so yiɗe miijo wano ɗiɗo gueɗeji fof wallahi ko ɓurtu woni si ɓurtu ala e miijota ko waɗugol ɗum ɗo tun no andini ɓiɗɗo Gambia kala ko woni aduna o ɓurtu woni ka leydi ɗo eɗe ñaagui Allah yo Allah ɓeydan en ɓurton e assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Mr assalamu aleykum musidɓe am fulɓe miɗen salmina onon miɗen jara onon wondema Moussa Seydi ko haali ɗo ko ɓe yewtata ɗon ko enen gari ɗo hande ko independent Gambia heeɓi duuɓi balɗe 60 so ɗo no heewi yimɓe fo arino Gambia fo no weltane because ɓamtare woni ɗo Gambia ɗo fo yino fo jaɓama kala miɗen salmina jarama His Excellency the President,
rise to welcome His Excellency the President and Commander-in-Chief of the Armed Forces, His Excellency President Adama Barrow. He's being received by the Vice President of the Republic of the Gambia, His Excellency Mohamed B.S. Jallow. You're welcome, Your Excellency. We shall have the national anthem break up. With the national anthem, everyone is expected to rise. Those in uniform, especially security services, are expected to salute, to pay compliment. Thank you. So please rise for the national anthem. The media fraternity will have a few minutes to take all the necessary
and we rise for the color party. All those in uniform are expected to salute. Camera and ASI The main detachment is led by ASI Omar Pisane and assisted by ASI Karafakoli and ASI Umamanga. The Gambia Prison Services main detachment led by Superintendent Usman S. Camara, assisted by ASP and ASP Sebu Espanya. Gambia Prison Service Women Detachment is led by Superintendent Tidam and assisted by ASP Nima Bojam and ASP Anamabadi. The Gambia Fire and Rescue Services Women Detachment is led by Assistant Divisional Fire Officer, assisted by Station Officer Bintu Tamba and Station Officer Pandajai. And here comes Gambia Fire Rescue Services Main Detachment, led by Divisional Fire Officer Adibusa, assisted by Station Officer Abdul John and Station Officer Kuprema Kamara. And the Executive Authority Main Detachment is led by Senior Collector Amin Khalid, assisted by Collector Ismail Jabra and Collector George Valentine. And the Main Detachment is led by Senior Collector Amin Adajaj and Collector Yakab Blue and Collector the current ISL Double Mohammed Esa and conducting Maran Hausa, Double O2 Keta Abdullah, assisted by Double O2 Yamir Huda. And as announced before, the bandmaster is Captain Mahmoud Poli and the drum major is Sergeant Don Kobasebu, and who is also ably assisted by Corporal Jai Isaac. Your Excellencies, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, as we see the front march, let us be confident. This shows unity.
their heels, raising the dust and marching in a smart soldier-like and uniform manner. This is a manifestation of the readiness of the armed and security services of the Gambia in upholding, in maintaining, and making sure they live up to the expectation of defending the territorial integrity of our dear smiling foes of the Gambia. When it comes to green duties, as it has been a force that have represented the Gambia on many peacekeeping missions and the international missions worldwide, in both the United Nations and the African Union, where they serve as the headquarters company that is responsible for all functions of green entities. Green is a measure of the discipline of the country. Survey lines, the color party passes, was the paper to the colors. Survey lines for the colors. All those in uniform are expected to submit.
can we give the parade commander and the security forces on parade another resounding round of applause for a spectacular display of drill and march. But that is just the tip, because as they have turned their backs now, there is more in store. Stand by. Next, we shall witness a display whereby the forces on parade will be inscribing some letters and figures that have everything to do with this Diamond Jubilee. We would crave the indulgence of the media houses with the drones so that they can get us very good aerial footage, because the letters that they will be composing can only be visible from the air. Thank you. That's 1965. Dash 2025. So from aerially, His Excellency, the GRA. The aerial footage will show us the figure 1965-2025. They will now take us to the next three. They will disperse again and form another combination of letters and numbers.
bottom halfway. Am I seeing green? It's a red, white, blue, white, green. There's a Gambia flag there, you know. Well done, Parade Commander. Now they will go back to where they left off. Join back their commanders.
national anthem. So all rise to pay compliments before the parade marches off. With that, we'd like to bow out and pass the podium to the Director of Press and Public Relations at the Office of the President, Madam Amibojang Sissoho, who will do the commentary for the school children and other voluntary organizations. Until we come your way, once again, I am Colonel Lamit K. Sanya, the Director of Press and Public Relations, Gambia Armed Forces. Congratulations. His Excellency Omar Embargo and His Excellency President Basiru Diomaye Faye and Umaru Fanita Murutani ila President Amannano Barayana Minister of Defense Kulindi Atayana Mabea Toyana Jam Minister Miyana ko Saravia Fade Atoyana Inata Pitamba Fana Sotojam Neketa Kano ila Emiro Bibije Afana Meta Nigeria Kana Mabe Bidumala Badi Fana Jana Jame Jakos Banko Be Fana Kaida Pres Ifana Nata Mabe Bidumoto Yama Neko Bimu Walati Red White Blue White Green Bumono Luma Miyana Ko Gambia Vegeta Kumena Wolomoti Walatina Ifana Yena Nodulata Inata Miyana Ko Fana Wolebe Tuana Karola Yalo Ko Bimu Walati Mobe Vegeta Ibi Ebijane Na Dipte Ebijane Na Minister Na Sebo Councilor Na Mayor Ni Na Governor Ibi Ebijam Wato Wani Tani Noro Woloko Di Gambia Vegeta Kero Fente Kere Ko Gambia Karamala Karola Nesa Alaji Musa Memi Filata Mite Nyata Adata Kele Gamen Samosa Aseta Misulo Nyato Enyate Lodula Mitela Macho Toyage Mfamala Karamu Fele Adria Kudama Middle School Wole Fele Dinata Mikante Yejamba Kero Ila Simiso Anito Dikakoyo Sudani Koi Baba Bada Inata School Falata Toneta Jam Siata Dikiti Efanami Jam Lower Basic School Badi Mon Ninkaram Kolu Nina Sia Ebita Doronko Londo Gambia Banko